Suuratul Alaq. Al Alaq, heƴƴere. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Janngu be innde Jawma, on mo tagi. Khalaqal insana min alaq. O takri neɗɗo ibgu e heƴƴere. Iqra wa rabbukal akram. Janngu e Jawma ɓuri teddugo. Alladhi allama bil qalam. On mo anndini be binndirgol. Allamal insana ma lam ya'lam. O anndini neɗɗo ko anndaa. Kalla innal insana la yatgha. Goonga, anndu neɗɗo tabiti o ɗo ƴaggo. An ra'ahu staghna. Ngam o yii hoore maako o jaynitake. Inna ila rabbika ruj'a. Anndu loraaki faago e Jawma. Ara'ayta alladhi yanha. Yelika a yiina on mo haɗata. Abdan idha salla. Jeyaaɗo nde tawe o juuli. Ara'ayta in kana alal huda. Yelika a yiina to o laatake dow kanda. Aw amara bit taqwa. Ma bo o umri kulol. Ara'ayta in kadhaba wa tawalla. Yelika a yiina to o fewni e o firliti. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Yelika o anndaana, anndu Allah ɗo yi'a. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya. Na non fi. Tabiti to o hempiɗaayi, tabiti min dasiran tintinol. Nasiyatin kadhibatin khati'a. Tintinol pewowol boofungol. Falyad'u nadiya. Nden yo o ewna mooɓorde maako. Sanad'u zabaniya. Sese min ewnan jabbaninko'en. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Na non fi. Ta ɗotan mo e sujudu e ɓada.